Tono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Debbo an kam maniére ma no yooɗi koy maniére o de ko mayram an tuti kam ɗum danɗamo ay ande mi yino mbaɗɗa ni def tana rewi ɗo ay fama aɗen ko jinno wiidama pour kalda yero aɗen tan buubel no waye yero ni hande so yi vidéo yero o andi yero nana yiilomo mo wattu vidéo kanko ne o haalana en holto woni enen mbawen addoydemo finde tan no yiilomo anda holto woni ene muusi kadi e korka ka te ɗum ɗon ala bawɗo wonno ɗum yero so wona an ay kajja an kam cikkumi an kam ka jiɗɗo kadi bone kadi ɓeydoɗo e galle ɗon bone fama an yero gantana koko tiiɗi hoore yero koko welti ko beltiɗo tan eko buubel majji ko hande mi noddama haw ara mbeɗimo yo waɗ vidéo ɗum kam mo jaɓata ɗum o weltaki de an ñan hen wona gogo Yasine haalnanima yero koko jooɗi o wi hakkille makko koko wone buubel o haalani ni tan mais sa fooɗima haw ari annene an haydara wawana séri ma heɗo mi haalanma an a haali min mi haali gogga Yasine haali nenam haali mamam an kamɓe fof ɓe kaali joni yero holon nananta ɗo jiiɗade an yero yiɗi an woni mon amour makko an woni séri makko an o fofirta kay sa haali mo wat joni an tan faami dal kalɗoɗo ko fof gonɗa koye toñdemi toñde mi toñanima wona an woppiɗo yimɓe mi paala e hangaɓe jiɗodirɗa e mumen fama aɗani noon kam an ka joom arsuko min somi daari yero tan no wayi wonde gorko jontaɗo ni sinno ko sagam taw ko min o yiɗi vraiment mboɗo fonno dañde arsuko ma o noon joni noon min toñata an kadia min toñata wallahi mi toñanima sinno ko sagam tan mi wayno mbaɗa ni imagine tan ñande murneteɗa aɗa joftinoyo to yero so tawi koye waɗoɓe lah kam so ɓakkani Allah way wono e maɗa la min fama warat kam min mbeɗa andi ko gañata salla jaami ɗo mayata kala ja korido ma tongo mbi mbo jewma ye sara wawi waɗa mboye gawlo bewto yimi ɗum Galaja korido ma ye tongo mbo jewma sara wawi waɗa mboye yero an mata horani wa yero handa horani anani on jimi arani on jimde min kay mbaɗa andi gawlo bewɗo kala ja korido ma ko sehilam yimde tan o waɗata kono tongo ngo jewma sara wawi waɗa mboye ande saɗa wawi jaaboɗami ko kalanmi ko a horani hande mbuɗo hoori kay aɗa hoori kay wallahi ko min woni kangaɗo ɗo min woni puyɗo tawɗo aɗa yara no wima mata ka korɗo ɗum ko café joni café ala e korka ñamde e yarde mbi kono korka kay café bokkani hen mi to Allah wi café nani ene e korka
amedi yiide Allah wi kafe nanen wadde kafe wona yarde yero nani jimol ngol kala ja ko rido mawo so ngo umbingo jewma sanga wawi wadango ye kono on mbawi on mbarani ɗum ko haajuma on mbawi kono on mbarani on heewi noon waɓene mon mi keewi ɗum tagi hannde mbaɗmi désolage mbimi horata hannde ka mbaɗɗo désolage mbaɗmi désolage mbimi tade bernde welade mi horata dongola mboɗo fiya kafeyam normal ɗum ko haajuma normal an ko jinmami wiide comme jiɗɗo haalandema pour goppa mam moodi jinmi ndentoɗamo ay heccanke ko gedduɗo ɗo o hocci o randini bagasuji makko foof o wi omo hoota Fuuta bolle puyɗe te ala ko saabi ɗum so wona an mbaɗa haala aɗa wiya bolle puyɗe wallay dogani bandam ɓanduma yero Allah no seedi bandam dogani an o ko mawɗo wona suka yo won babiraɗo ko wondi kam hen babiraɗo so woni babiraɗo lohoroɓe sukaɓe noon so woni babiraɗo lohoroɓe sukaɓe noon babiraɗo kurjuru noon holko wondi kam hen ɗum kadmami yero neɗɗo yo wel haaldude neɗɗo yo wel haaldude neɗɗo yo wel haaldude a nani an ko mbatta ko fof ɓuuri bonde ko man waɗata ko aɗan ɗo galle he hay goto wa haaldude ma ko beeleɗa mbatta aɗan ɗo joni nangue hoore kellew aɗa yara café mbiɗa café ɗum hattama par ce que mbadda désolage eyyi joni aɗa waɗa désolage a haaldaka mbiɗa ya woppu mamdeje mbiya woppata ɗum est ce que ɗum ene yooɗe e guuru ma hande so hooti Fuuta wiye holko artiri Mamadou janggo e Pulaar wona nguuru wiyete inde ma wiyete est ce que no yooɗi e inde ma aɗana jooɗi ay hiɗo waɗam ko wiide ɗum mone Yacine an kam ayi ɗiɗo groupe aji jokkire en ɗam fof Boubel nana waɗa hen ayi kam ɗum woni joni kam aasi hay Fuutankoɓe ngala nouvelle aji Boubel ha ɗo an ɗum ɗo ala foto heddi ɗiɗo groupe aji jaggodirɗi fof ko honno koko waɗa hen partage min de komi ɗantunoɗo tan ha jimi message ji nana tello tan aasi ay ko ɗum ɗo woni ko kalannomi ko ɗum ɗo fuɗɗima wadde série hankanti min de mi fuɗɗima wadde série de ɗum ɗo o boni saabu an guila allahuma Boubel ñande guila ɗiɗi korka nde ummi Fuuta ha ɗo ɗo kaldeten ɗo hay trace makko ni dañaka hana wooda biɗo ni kam mi yimo ɗo walla to kono haydara ma taw joni aɗa andi no mbaɗata est ce que an ɗayata télé fulɓe mbaɗayama toon déclaré min guila ñande wiya o abbima yero ñande hen noddum Ibrahima Kebe o bone ɗum yo wannam communiqué o bone fof garɗo e men o ko yero tan yero tan yo hay nane tan mi neldi jarisal message mbimi ɗum yo wannam communiqué so yeehi émission muɗum ganda e nder janggo Babiraɓe mon jangginani mon yummiraɓe mon jangginani mon hay goto on janggani on duwaki on janggani on duwaki yero aɗan yennami hen de aɗan jennor ala hakkude men de garmi ko mbaɗa haalde ma e sutura wonde ya accu mam jooɗo yo accam korka waddi on kanko ko mawɗo yo won ko gaccanɗa ɗum mbiɗa ko jinnoɗo hoodde ko jinnoɗo hoodde ha minen foof min gari min kaldi hen holko haadimo hoodde haɗimo hoodde ko min voilà ko min jaggimo voilà eyyi c'est pas les mois son jiiɗi min makko min gone jaam yo woppam minne condition am an mbiɗa condition makko condition makko holɗum condition am ko ya accu mam selamo sela weñca saabu holɗum to rewi fo woto rew an kay jaggu fama tan goppama joni ko wiyata fama mo namour rem so wi mo namour fama ko tani ko woni koye wadde ɗum tan ko tani ko mais wona goɗɗum voilà c'est ça les an ɗum woni ka famani tikita ko so wi mo namour tan ko nobɗo fama on ganda minen kay emin gandi ko an woni mo anda neɗɗo yo wel haaldude jogo sehil ana ala sehil yero ala sehil min kanko tagi kam wadde désolate wala anda hande ko ɗum tahma ka hande dal wadde somi faami yimɓe fof goppe tan hande sa fini tan a ɓornimo mboɗeyo ma at jooɗimo ɗo aɗa yara café hoto hay goto inne min noon mi innete ha weela nawra kaso min nawat min mawɗo kellifaɗo mi hoora ana hoorani min nawantuma kas donc goppanmi ɗum tournede mi lawjatade sa nawani law joni on ko liggey mon de wallay donc goppanmi ɗum muude leydi de sa wi pep mi woppa ɗum joni hela hayte hajam ala hen
mbiyata ko kanga ɗo heeli tan min kam mbaɗa andi i ɓuurema de min kam mbaɗa andi wi mamma yo woppa boya mo so woppi boya mo mi woppa mamma so woppani boya mo mi woppata mamma ko woppo mi yiɗa jattademo ni min kanko tan kam wadde désolage onon noon ganda jimo gawɗo beru yimi to kala yimɓi mbo jeewma saɗa wawi waɗan mbo ye on mbawi on mbaɗani ye waye lakara ye mi noddi Oumou Dieng yo waɗanam communiqué mi noddi dongel ala momi noddani kala mo gandunomi mi noddi ɗum yo yiilanomi min ɗum ɗo joni ko fuɗɗi ɓurtude gandalam koye banda men ɗum noon il faut gummoɗen e jonde de ko oɗo tan oɗo mbomi suus aɗa andi kam mi suusa haalde ɗo ndax ɗemgal makko kam ko beewa mi anda foof ko woni cukalel ko soko ɓiroɗam beewa o ñammina mi anda ko ñammina so yalti ɗo kadi o boomo en ɗo enen foof mais bone o foof ko kanko addi wallahi Allah so ɗum foof o wiyano o séri buubel ɗum foof artano e meɗen wona aɗa andi ko ummi toon o accimo toon ko ɗum tan taki mo abbade ko ɗum koy wona buubel ko kanko woowi kanko ne ko buubel o woowi so darima ɗon mbo wiya ko faama o yiiɗi kay ɗum kam mataw ko haala janto e dow saret tan joni kay yaasi mataw hankadi joni kay mataw ko Sen TV kedduɗen walla TFM joni kay ala Sen TV ala TFM ala 2S TV Walfa joni kam chaine uji jolfuɓe ɗi en patat toon tade kala to fonno haalede haalama min de mi jaa min de ala to keddumi mi anda goɗɗo kono min kam ala fof to keddumi ɗum de yarorta ko ndiyam mi hulɓini de kadi aɗa andi hande ko wiyete ko dogitiroyane bone hay so tawi a waɗi hen komi anda wiide hay sa seeki guurma wa rufi ƴiƴam ma hatta fuutankoɓe haalde ko jiiɗi haalde ko kamɓe koɓe kalat tan kadi probléme o no mbaɗen tampude hen ni kamɓe ɓe jiiɗi ɓe mbiyat tan ken jooɗiɓe ɓe mbiyata enen gonani ñamde e yarde eɗen leli e dow leece men wallahi hay so neɗɗo doggino wonani daɗa kono noon ko Allah andi ko yoni kala jettoɗaɗo ar ala gartaɗo diw ana nannomi erel nde non moɗi ana wara tan haɗa kam salmindema kam wurda moɗi ana salminima aga nannomi erel de keɗere ey an jeɗɗa mbiɗa yomi wi sihlamo mon amour mi wiya noon tan wonta bone yoro saw eyyi ka wiɗo mon amour kam mbiɗon mon amour kadi a foto aɗa foftima kon on ɗum min andano jabara wiyen noon kono a wawa wiide guillanno jabara way o jeeya ɗum o jeeya mon amour kanko jeeyi mon amour ganmi yoro jeeya mon amour a bonni cihlaga ala oto wi noon par ce que o jeeya mon amour an nani a haalide ni ka hulɗo yorode min mi hulanimo de wallahi ka hulɗo ala mi hulanimo aɗa yo est ce que fiyanima ala o fiyanimi aɗen no ari ɗo leegal no majji nde min o adi ɗo e leegal min adi hoccudemo on majji ho gaddumo ha galle mabɓe gilla ha joni komi sihlaɓe joni an sa ari a wi yo wimo inde mo jabara wiyete kay ka foftiɗo nden kay min kabat wallahi a foftima yoro an e yoro anne amadou amnu hoorema an aɗa selli yoro sellani onon ɗiɗo wona lawol gonga de kasmawɗo aussi sa rewimo ni musetema de so woni tan pour l' instant omo haala manam so wima tan rento kono waɗa sukaɓe fof ko goppi min goto nanguimo an tan nanguimo yimɓe fof leegal o yimɓe fof chef de quartier o sawpima annu ɗum chef de quartier o par ce que yoro wona 100% sa rewimo noon anne a wonta 100% kono min noon kadi mi yiiɗa o ko sihlamo de aɗa jaggi on wona sikki modi a waɗi ferta min kaaɓi ala anne accu an haalam neɗɗo way yoro wona neɗɗo aɗa wiya kono yoro an yoro goto sikkilo jogui woni laabi omon ha juuɗe jeeri na pari somo waɗima ni tan wiya assalamu aleykum kala indema min woni Boubel chéri yoro so kalnaɓe cuɓmi sukkonomi no butel mbiɗa andi ko kalami sukkonomi no butel pari sukkonomi no butel min mi aɗani no kalami andi ko mbaɗanmi min mi haala assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mi salmini aduna o fof eyyi yaro paama noon mbiɗam ɗo hennene mbiɗam yiiloma mi ñamani mi yarani ganda noon ko debbo goppuɗa wona neɗɗo goppuɗa caggal ma ko debbo goppuɗa caggal ma eyyi sa woppi debbo caggal ma noon anda ko debbo goppuɗa eyyi mbiɗam ɗo hennene mbiɗa yiiloma eyyi min noon hoccuɓen ɓe mbaɗa ha barke ɓe moƴƴani mi ñamani mi yarani ko mbatta kam ni juuɗe
on moƴƴani on mbaɗa ha barke on moƴƴani kono haala wonne deƴo on mbaɗa ha barke eyyi hoccu ɓen ɓe moƴƴani mbaɗa ha barke aɓe keewi haala mbaɗi fuɗɗi haɓande ɓe kami kaɓanɗoɓe eyyi ɗum noon mbiɗa yiiɗi yiidema mbiɗa yiiloma mbiɗa holton kadi gonɗo holton ngal holngal leegal Thiaroye holton e leegal inna abbare en Thiaroye leegal inna abbare nan ɗon jogui e omo jangguina almuɓe ha heewi leegal inna abbade en tan a yiitat Thiaroye toon gonmi omo jogui almuɓe ha heewi omo jangguina eyyi kuppu noon kuppu de la part mbiɗa min moƴƴani ami hol bol wona 100% o sellani min mi anda live min ko yoro ganduɗo eyyi par ce que on tan par ce que min mi hane min mbiɗa anni Yoro Sow Yoro wona 100% annu ɗum Yoro wona 100% aussi an ka cyclement en même temps min ko ciila sa wi Yoro a yahat de wona ɗum kono ana Fra wiide yo wimo wona murkeli sa andi ko addata haɗa ko wino wona addude haɗa so añi mon amour moom an neni ay parfois ana haala téléphone aɗa wiye mon amour ala min ke yo a meeɗa nande ɗum hayso moɗo wino kono a meeɗa nande ɗum min ke ɗum waɗi kam fadde moɗanoma rewɗo kanko jeeyi mon amour moɗanoma rewɗo kam tinno wultindimo ɗum ɗam kono sarana hen kaɓat de non ande ka sekilam accu ɗum ɗon non ka sekilam eyyi wona a bonni hakkude me hakkude heddi ko bona koy eyyi yew kan min wonma invité gallam kumtay eyyi kumtay en même temps tami ara yeewa max mais alama kumtar gallami ne weeli kono ya somi feterde gallam wonde ya ar fof an accu Yoro tan accu Yoro tan par ce que wona neɗɗo aussi an machallah ka neɗɗo anduɗa ka intelligent andu hakkilma tan après yamo miije inchallah an joni presque ka Yoro 100% min mi ya min ko moodi haalde o accu Yoro min mi yama oppo Yoro sababude kumtari tan amen ana haalani inne wa han a wiyani min Boubel mbimami min Boubel kala numéro ma téléphone a jaggi so amin aɗana merdinami eyyi wadmi watta aɗana merdinami noon aɗana merdinami mi yiiɗa merdas eyyi assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini onon foof mi salmini aduna o foof ko min Boubel séri de la part de séri Yoro Sow Boubel de la part de séri Yoro Sow Yoro mi anda holton gonɗa fam mbiɗomi yiiloma ganda noon ko debbo goppuɗa wona neɗɗo goppuɗa ko debbo goppuɗa sa woppi debbo caggal noon a yeccitto eyyi mi ñamani mi yarani eyyi mbiɗa a séri kam jaaɗa eyyi luwa yaadani hen luwa wi ko so tawi a séri debbo ma ya taw ene yaadi hen so debbo ma yaadani hen ngal ɗon ceergal dagaki waɗani validation eyyi joni noon min mboɗom ɗo henen mbaɗama majji mi abbimama majjumi mi ñamani mi yarani mi lootaki te mbaɗa haɓani ɓe gondum ɓe wona tan kalta mais moƴƴi kono mi lawsa ɗum wona mbiɗa min ñamminta min jantam eyyi joni waddu ɗum e oyoto sa laasi ma yaroyi ɗum mam liccit ɗum wona neɗɗo min woni min ñamminani min jarnani on mbaɗa ha barke min ƴeew ayi a kuppat noon kuppu guila Yaro yiide ɗum ne tikka Yaro so yii ɗum no wawi kam hen fiide piggal baral gandon noon ko ari hen fof onon deefi ko ari hen fof onon deefi kala ko wawi wonde hen gandon ko onon deefi haqqe ɗe eyyi nani Maya holton mbaɗata ɗum mi yeeɓa o dili kam o funti kam de so Yaro yii ɗum ma waram hande tan Yaro waranno kam noon min natanmi tan koye erreur min hakkille mo elle mi watta science ko ɗum Yaro warduno kam